jagal jengin gol poular hol ko burma burda teskinde teskade e gedel ganda ko fewre jengde poular ko non donc en calmini bandira belawol gongol hande kam dadi ma info ma godbe relax wajbe biyan ko wadbe relax woni eden jodi eden jawr moni kala ne hala miji mudum jengin gol poular to bange holdum bida chonche wala to ko burma teskinde en tan gila e jimde de hay windobe jimide ene welno ne weli parce que janginde poular adandi kala saha kala de yimbe be lewru mai des fois wone won certain ONG ko wayno pip ko wayno dem et en FSD kono kadi aussi tossan to ganda ton badde carrière men for de 17 ans wada des cellules yimbe kawra fin du mois be jodo be jawta so be jewri kala ko wadi nafoore be badi théâtre ko yori e tembo be yettuno taw ko ko wallit to bangi développement to bangi économie be gedde fof yimbe ne ngara to bangi théâtre uji e to non en heewi gedde gonde ton seydi modja taw gedde badde fayida holko burno te yimre tan taw ko yimre tan burno teskinde ko fewte cionce gede pad non mi wona jimo anadani min mi wona jimo hay sey wonda namni ko to bangi jimi mais ne jogi ko wite de récitation parce que wajibe biata récitation woni to bangi français to ne wadi chant ne wadi récitation jimi e jimdi kono sen jewi to bangi jimi di min wonno ga tawmi hebino heblere sede waabe no cierno seyda salen sidi wala mbaye no debla amun bayen kebline to bangi théâtre to bangi jimi de ganda ko gabbide nenam babam wala wuro wala legal e ko nandi hen mais to yenne en jiton jimdi godde jimdi di ganda di jenn den tan koy français ci ken koy français woni wala woni koy nokkuji koddi wala anglais mais taw ndeket yo nen e poular ko en jimdi musidde men gorno ya amul sama dembele en jigi nono yettirano jimdi di ne welno meede no feewi ko hol non dokra menen sede pour famille dame yeru joni par exemple on bo wi ko wayno jimul makko do yar fere maydo en jejjiri lel ngongon way ha jofi mais no addirte dum ni quoi aden gowne den nante par exemple ko dental wala nenam wala baba mais kanko no addirte jimdi makko tiagal nde wode wittu e mawbe o jodo o winde jimdi di ganda ko cagnidi yeru so wi fere maydo o yembe da dartana on do darul aduna e lakare ene wadi kerol kono e jamanuji bendude won gure maybe ne jillorno siftina bure do tan hay ni neddo nanaw pularo neddo mo ganda ko biddo pullo en jogo sahaaji problem e wawde famde woni to bangi kongudi di dum do non ko pular kadi beldo pular luggide parce que kalle godo haydara jillani so wana pular dum ko hen ne wadi jimdi di o jogi taw ko jimdi kadi goddi ko wayno mo jey dole amen jidi njumpana amen sede tan maydo do sede no arandi ana amen wuri sede arandi kato dum gani fodo jodi beri jodi jonda beri te jorat problem eh pas no biamini beri dartana ondo darul aduna e lakare ene wadi kerol kono e jamanuji bennude won gure maybe ene jillorno ciftina bure samba e demba ko dido gonno ngam bamtude galle mobe donno samba kanyum yidi dannade wadi demba kanyum foti heddade demba yidi yaltude lobi be dañi temen nay tan o yobi waare wuro woto o wirti wirwirnde ne domi o darti o molarta baraji tan haw yiabe podondira maydo be podondira habe biye joni o nyirto o boto o yana kasan ko firto tan demba batti namdi dum kam ko woni hen goto hari hono daydo wi maydo ne jogeni kam nyamaade o wi mo no foto o wi temen nay demba yobi mo hawi moddi kanyum jokki lawol mum tan nyoji sey do katen parce que mi yejiri heddi ko ala mi baba haddi no no ganda do jogi arandi maydo yobani nyamaade sene do nani fuddo nde il faut andar do nyamaade yobira no arandi men garte yon men gar yen taw ko special wadde asivre wadde bien do asivre kambe pour ngol do jawten gongo e asivre e jawten jo jawten o mi jogi goddo do yar mo jey dole ko Allah jey dole jey hattan ko kanko rokki lore jey wattan ala o tanyago dole ha mbawa ma lore les kilo mbele towa kono nyago bural mbele pola e der bural molada mola mami tindu tati kedoda mi sakki toro jabol nyaawa adandi o do poular neddo jotodo winde dum te pourtant ko professeur philo
ko dum woni meccal makko o jeya ko nokku wi'e jowr rew donc dum don ko koy jimdi makko di ganda mbe dacci en hakkil dum wadi min on bo wadi mi vraiment emi to bangi jimmi makko ngam amadou samba dembele elle won jimol makko gorol kewnum nanda da hala jamma gatan kasana day mi anda ko jaawo go mi anda gol don no on woni jamma tatalo kusana de jamma tatalo kusana de ayni jogorto mi joni huune bede husa ko non bondo arduno e fuuta en rusa o mo jogi dawadi makko e di ciuso o mo ruba o mo dosa be o wara be o ta jawdi makko mo rusa nando fo wiye bon mi fama ma firta amino haram sa firta ni mi famara jamma tatalo kusana de jay minen de wiyata men de non ko 2000 on wonno bokki jare adan musne nani sikra ko pular sikarko goddum ko na pular wondo e te pourtant ko pular are facciro ngo jamma tatalla kusana de ja o ko ja o ma o ko manna to o ko tonjo ta o ko taga ay jamma tatalla kusala na de la o ko lamtoro na de o ko nadgol de jali e der fuuta donc kelme de dal non de lelori pour hollude neddo ja o ko en lamtoro en manna en dido fuu addi o wi non parce que ko jiddo yimde e tan wuji boydi wadde il faut adala muji boydi di mais o addari hadi timmi o wadi jammatata la kusana de nando fo wi o do kam ko hala ko holko woni taw hala ko pular pour hollude ma experience bo joge gandal gal kadi wana ton tan bo yari hay quran en tout cas ko neddo mawdo kam amadou samba dembele en calminimo de passage mais aussi collègue aji men di gondunde en tassandi surtout bangeji 2001 2002 en calminimo kam fof mais ha joni en jokkade en kaadaani non yewana men goddum ko bur ganduda kadi ni burma wadde remarquer tan gaddanaami to bangi chonche de parce que en di muktar jibison wada do tinde daari o mo wada dum me mbo wada yewtere to radio gatmar ni poulare poulareje poulareje ne wadi mi remarquer wonno gaako proverbe français en veli quoi poulareje ne wadi mi remarquer e devinette to bangi ciftien mais poulare ne buri luggidi ne wadi gante ganidi woni kala hunde nandude taw ko hunde sahaji rondide mana sahaji taw rodaay mais to bangi poulareje den wadi mi marqué debbo wadde comme no rapni eyi woni way non poulareje wadi mi remarqué poularal woni hunde ne ganda ko gonga celludo kawnido taw kadi so hala ma tan kongol so wi pattan neddo nanti dum do gonga heddro ko ando ko firti wala wasa andudi yeru so mi wi so hakkille asi woni mi ci turo jog dum don defter ni tangana yejo malal samba gise wadi dum sa yi ma tawro ne winda so hakkille asi woni mi ci turo joga eyi dum nenton dum ko koy genre poulareje tiya on mo danni dani artata ene laami so dimo nafete ngurdam ko aduna gilli yarude sesata yettade so go boni limore ayima benen gasa benen gubba yajat kono luggita so kongol woni kalis jabol wona kangi dum do fuf ko sifaji poulareje di ganduda di ene godi adene fori jangude hakkunde dum ko citationji hakkunde boru e kasanke famdo sura he wala min sabu gandal ne yode ciugago ko sofane mangu dum do welano me poular parce que adandiran so ya modon baddo hande hirdal goddum saare haali me bare woy taw jedda ko hala jannan kan ganduda dum non be dandi ko do bawaten hadde ha saha goddo yimbe non be pama ken ko jokkarde e so tawi arta yam tawmi wottim do joni ngopda ka yimbe ngotira ngada camera ma biida hen kal hande danma info wadi on relax dal wadde joni ala problème do mi jabi min kam mi mala ran kadi fofti o sede ok a jarawa.